ena musidɓe fulɓe fuladuu kolda. Oɗo video ko jawɓe ɓe ngodi o. Oɗo video ko jawɓe ɓe ngodi, Mamadou Diawo, Adama Diawo, nden penda en ko onon ngodi o video. Kala jawojo mi lamdima on hoko won ɗum ɗo. De ɓiɓɓe leɗɗe ko hoko won ɗum ɗo. Oɗo video ko video moɗon, video jawɓe ɓe o. Eyi, o video ko onon jeyi. Ɗe ɓiɓɓe leɗɗe ko ɓiɓɓe leɗɗe hoɗum gonni. On calminama, on jurama. Yo hasin ko musidɗo moɗon Basiru Mbalo. Nani mi wi on ɗon e video taw min on yahanno Sinthiam Mama, walito yaade musidɓe meɗen renduɓe toon ɓe ganduɗa joɗi ko sankirse be sora, mbaɗi hen dental e jiɗi wadde hen witto pour wawde wallitade fuladuu e bange cellal, e bange no asafla, e bange ndema, bange gaynaka, e bange cellal. Donc gardumi ko lawol Fafakuru ha sare Dikel, gardumi noon arde ha Sinthiam Mama. Joni mino horira ngol Sinthiam Kase, Sinthiam Mudu, Sinthiam Kurtiba, mi wuɗɗiroya Thiara, mi hora Kolda. Kawrumi noon e ɗeɗo ɓiɓɓe leɗɗe tawmi kono mi filman Mamadou Diawo en nani. Musidɓe fulɓe fuladuu kolda, on calminama, on jurama. Ko musidɗo moɗon Basiru Mbalo, taw on jaafo hen tigi. Kon noon dal ɗi yooɗi ha ɓurti. Fuladuu ɗi weli, fuladuu ɗi weli, fuladuu fatabarikalla. Geroɗen tan, geroɗen, tinnoɗen, moƴƴat inchallah, moƴƴat. On jarama, buyi wona seeɗa. Video mi haltani ɓiɓɓe leɗɗe ɗe, on tuman taw on kaloyi onon ɓen. Voilà, ɗum ɗo ɗum mino lamdo bijji balɗe en. Ɗum ɗo ɗum ko hoɗum wonni. Ɗum ɗo ɗum ko jitonni ɗo ko hoɗum wonni. Eyi, bijji balɗe an ko ɗum woni lamdal maɗa nga, walla garam baydi en. Ɗum ɗo ɗum. Eyi, ko ladde fuladuu nde joni fof fuupi huɗo no jiroton ni. Ɗo ko gese ɗe ganduɗa ndemama, mi anda fo ko awa hen, kono ko non tan. Yo calminama buy wona seeɗa, calminama buy wona seeɗa. Yo ha en jamanu yeso seeɗa so Allah jaɓi. Merci, jarama.